Alaji Amadou Modibo, président directeur général agence Sama Voyage, oɗon matina ummatore jakkoma waɗɗe anniya yago umra nder lewru sumaye. Umra ɗon maɓɓiti, jahade ɗon en groupe, eno noon jahangal ngal goɗɗo yahata feere muɗum e mbeɗa individuel. Kala mo ɗon numa yago umra lewru sumaye fuu, diga jonta ɗo o wadda passeport mako ha bariki Sama Voyage. Diga hande ha yago altine wartande no gas e go'ore lewru mars, o hokka programme jahangal mako nde o yiɗi dillugo e gal o yiɗi dillirgo fuu, to Allah muyi Sama Voyage waɗanan mo. Jahangal ɗon gal daldal piroje garwa be vol charter. E nandi vol charter ɗum pirol hande ngal hocaɓe kamɓe tan diga daldal piroje garwa ngal yara ɓe Saudiya. Wartogo bo ngal hocaɓe kamɓe tan diga Saudiya ngal waɗa ngal jippina ɓe ha garwa, kamɓe nufata ɓe vol charter. Ka jahangal man ɗo ngal ɗon ngal dillan bo to Allah muñi jo après lewru sumaye, ɗum fondotiran be jeeɗiɗi après lewru avril, e mbiyata le 7 avril. ɓen man tammiɓe dillirgo gal garwa, ɓen man ɗo ɓe keɓan jum'aje 4 nder lewru sumaye ha Saudiya. Wartugo maɓɓe bo lattoto to Allah muñi 3 après lewru mai, mana ɓawo julde sumaye.